non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe ayawa habride Piindi TV ha ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha ko noon tigui on gowi émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara tanu nelaɗo Thierno Ganndal ko arata kaalo ko yiwata kono ko Thierno soyne yiide yette jabɓe hoto yewne kono hade nden ko salminde hilfaɓe diine hilfaɓe aada to ɓe goni e no ɓe goniri min calminiɓe min juurima kono kadi min ñaguima duwaw Touba Tiwawon Ndiassane Layen Madina Baye Madina Gounass kono kadi eɗen calmina gala Cheikh Oumarul Foutiyou Tall koɗo Adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro Nangay hoore kono en calmini kala tan to ɓiɗɗo pullo wawi wonde aduna he aɗa yeeɓa oɗo émission Ganndal Thierno Mody min Kalidou Diadji gorko Madina Diadji mi salminima mi juurimama mi weltanimama ha woni gonga kono kadi mi salmini kilifaɓe dawoɓe ɗo e galle ɓe guila dow tan haalis guila technicien ji han hay caméra manuji hay chauffeur kamɓe foof kala tan dawowo ɗo e Piindi a salminama a juurama weltanama kono kala mbaɗowo partage émission dogowo ɗo e Piindi kala mbaɗowo commentaire émission dogowo ɗo e Piindi min beltanimama ganda commentaire uji ɗi foof min jii like uji ɗi ko Thierno Mody wiyata ko foof dal min jii kono hade nden mi totta ceernam o salmina oɗon gowimo tigui rigui so ari tan oɗon gandi actualité ma haale kono kadi fait divers ma haale sport ma haale par ce que ko ceerno international haydara o petaki alhamdulillah ha émission ne wayratno arde kono ngol ayi oɗo kam wayrani arde ko noon tan waɗa saaha temps waɗa saaha temps wasa wadde kono mi totta ceernam Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo Thierno Ganndal ko arata kaalo ko iwata Thierno Buzz Thierno actualité sehil worɓe sehil rewɓe sehil France sehil Italie sehil Espagne sehil laaka ala safra laakare ala hen ya laakare Kalid min mbaɗanno an foɓɓugol ma sa ɓooyi foɓɓu tan mbat ndendina hen ko jeeyaka hen laakar ko hen jeeya te min hande Kalid mi ardani e ɓerde welde ndaw wonko mbatmi remarqué émission welanimi te no muusimi Kalid émission Ganndal Thierno Mody Ganndal Thierno Mody ana émission ko émission ma noon ala émission kay wona émission am Kalid émission kay mato kam teddirinaɗo inde tan mbiya Ganndal Thierno Mody e joni ko mettuma émission Kalidou au générique o Kalidou ka moƴƴo Kalidou an jeeyi émission o ka koluɗo kam an jeeyi émission min ko ɗum musique enen ndino fof ken gotum ala générique o so wiyama Kalidou ka moƴƴo Kalidou ka guiɗo wayno comme Thierno Mody wiya Thierno Mody ka moƴƴo ko tawi waɗani ɗum hen ko tawi ƴewan jimol Thierno Mody goto mbaɗa ɗum hen ceerno mi namnoma guila tan fuɗɗiɗa wadde émission a meeɗi yiide jimɗo Thierno Mody wona Abdou Ba wona Fatlaw wona Bammal wona Abdou Camara wona hay goto tan mo meɗɗa yiide tan kalden gonga tan walla naata no YouTube mbin noon jimmol sanson Thierno Mody hay goto meeɗama yiide hay pakol leñol yimani ala mi namno tan hay pakol leñol yimani hay pakol leñol ni konde Kalid min wona pakol leñol wona advice wona MC Mody wona authentique wona absent wona Thierno Mody ma ceerno ay noon kalden gonga ceerno vraiment e ko liggonɗa leñol ngol noon ɓe potinomo waɗande morso kam ala min kam joni Kalid mbaɗani min kam fukka fakka tan e leñol ngol aɗa andi fukka fakka mo firtani haydara vaurien tawde minen vaurien ɗi jimama saka an hay Kalidou yimama min ala non Kalidou ɗum tawi maɓe leel tan disque d'or de disque d'or hay Bammal en jeeya a nanani mbimami ngo kala jimmo Thierno Mody daña disque d'or way mo yimani Thierno Mody hay vraiment e ponma yimɓe noon Kalid a dañta e ponma yimɓe noon taƴen hen seeɗa waɗe e nder générique Kalid min nombami e pulamo e vraiment non balak à part moom oɗon ponno yimɓe Thierno Mody te min mi faltaki jaaɗo ha wi pako leñol aɗa noon kam añani hay goto yima ɗum jaaɗo ha wi pako leñol aɗa min kam añani hay goto yima ɗum e pako leñol ɗum noon hersinima mbanne so Thierno Mody walla kamɓe rapport uji ɓe ndenna ɓe mbaɗa single goto ɓe mbaɗanma MC Mody ala fulla tan so joguinomo fulla yimɓe no yimɓe an jima tokoroma te min innim way boyo ala personnalité hoore mum way yoɓe jaa kala mo yimani mi dañta disque d'or mo ɓoye ɗi tourné foot mo ɓoye basanére foot mo ɓoye kadi mo ɓoye yidde heɓde visa France mo ronka o yata mo ɓoye wiye désolé de soɓe jimani kam kala mo yimani kam ma ɓoye wi désolé ma ambassade ɓoyi la wona pako leñol yehindo ambassade France no encar France guila wona to wiya désolé ɗum fof wasa yimde Thierno Mody yoɓe jimam générique o no arɗo ara faw ɗum e Ganndal Thierno Mody to ɗum ko buse mabɓe tan ala ko ustat buse mabɓe tan ɓeydat ɓe ngam min kam ko gonanmi ko Allah waɗi kam ɗuma pare hande pako leñol yimi Thierno Mody ɗum ko buse pako leñol way wona buse tawi ko buse kam an ɓuuri hewde pako leñol boy advice ɗum ko buse makko way wona buse
vraiment tawi ko haalde gon kam Hein? to ɗo jaara concert advice portable ma wujja Si c'est ta meeɗa yaade concert te meeɗa yaade concert advice yoɓanima concert advice ñami postami toon way gonga te kanko no waɗira concert on waɗa invité poste to neɗɗo kay sa waɗi concert hoto waɗi invité poste to advice woni invité poste to kala garɗo toon sababude advice garirɗa eyi gonga mi yiɗi no wadde plainte contre gandum ko so wiyama ceerno Mody porti plainte advice yooɗani wami jogorɗon porte plainte yoɓe jaɓon téléphone joni ko yoɓannoma téléphone ko yo wonno son hay sinno ko 1 minute advice waɗat ceerno Mody son 1 minute o waɗa ɗum kanko ne générique mum eyyi wonat ganduɗa so kaali ɗum ka moƴƴo o fawam ceerno Mody ka guiɗo fawe eyyi non en calminiɓe kamɓe fof ko no tan ko seeɗa e toñƴe ɓe ha kono en calmini pako leñol en kala rapport gonɗo e leñol ngol eɗen mbiyaɓe du courage han kono kadi eɗen mbiya médecin advice du courage par ce que omon toon to Congo Brazzaville en jaggi Gabon en omon toon waɗa golle baɗɗe fayida wadde wollof no heewi wiide yo reno ñam toon wandu noon tew kam somo ñaama yo ƴeew ko ñaamat Afrique centrale sa woppani ñamde tew ɓuuri tan ñaama tew waano advice yiɗi tew yo reno ɗum tawi mban momi avertir haade makko ñamde ha paro turo ni leso soyno hoore waano nanɗona ceerno salmin yemoɓe d'abord par ce que salminama ma heeɓe no paɗa ɗum eyyi Kalil en calmini kala daaro Piindi TV aɗa min noon ko ni mbami kala ko muusi kam mi yiiɗa ɗum yaltinde direct normal a faami ɗum koko musno kam mi yaltini ɗum direct a waɗani erreur ko leñol ngol waɗi erreur ɓe yimani kamɓe en calmini ceerno men Sérif Matar Ba ceerno Sérif Matar wallahi ndeysan en calmini Amadou Louti Ba wallahi ceerno Bokaren en calmini Baye Iboulaye Ka eyyi ceerno Baye Iboulaye ceerno Baye Iboulaye Ka ndeysan dañen hen mi rewi galle makko o wi mbaɗe feere an Kalil innon indam yimɓe ganda min kam ceerno ma wallahi kanko waɗi men tarbiya Baye Iboulaye Ka e ya kinne en kam fof ɓe calminama kala daaro gandal ceerno Mody mbaɗo partagé like distribution fof a salminama juurama nannoɗa ko cawtowala e combani kamɓe goni e caméra ji ɗi kono ceerno wonko jinnomi nattan hen rapidement tan ko gadda ko actualité actuellement ɗo e nder leydi ndi wonko fati e banggue inondation banggue ndiyam ɗam par ce que sa ƴewtinima ceerno gonga inondation ni waɗa seeɗa seeɗa toɓoji keewi ko wiyete balɗe nayyi Dakar nani roggodira ni toɓa kono heewɓe nani mbatte hen ko jiiɗa surtout téléji ɓe ganduɗa mi yiiɗa haalde inde mabɓe ɓe kollirat ɓe mbima ndiyam guila rawane ɓe kollira ɓe mbiya ɗo heewi ndiyam manam ɓe kulɓinere yimɓeɓe ha jinnoɗo dawde dawata elle tan Sénégal walla Dakar koko yooli tawa haydara kewandal ceerno ko mbiyata hen Kalil mata ka ɗanni noon ɗanno ka jaltunoɗo Sénégal non min worom ɗo ceerno ay Kalil télé ji kala koɓe kollir ko gonga ala ceerno ala joni garɗen joni no mbaɗɗen han jottiɗen ɗo kono ndiyam ɗam heewani noɓe mbiri tan ni ceerno Kalidou ay ɗum haalte neɗɗo ɓaleejo an a wonata galle ma terrasse ma siyata so heure bottari yonti a jogui to pawɗa bottari ma cikka yim fof noon mbay sa yiɗi yaltu daña lawol Kalidou min tan wotto bottaram koye ndiyam pawanmi ɗum ceerno a waɗani inonde inonde konde ko jinnoɗa mi leloye ndiyam ñamo e dow ndiyam waɗani inonde an Kali hande leegalam mi ñagaki ɗum Allah so galle no huɓɓanno toon ambulance wawa naatde potay ndar leegal fof ko gasa pour to ndiyam rewi pour to ndiyam rewi a faami a ɗum no hedde leydi ndi ha joni an iwe ma wayno waɗe men ha hande aɗa foti taƴande neɗɗo fof heure ha heddi min Kali pourquoi aɗa wiya kam heure cherche hoto noddat kam an woni holo ha mi noddatama heure cherche ceerno min sino tawo mi tinata wom nan to de wuuro ngo no an gal an suuduma waɗi sengueji ratatatatata billahi ɗum woni refem ratatatat siya saha talloɗa ndiyam waɗa tok saha talloɗa allahu akbar Allah heewi baw Kalil wuuro ngo no muusi wallahi enen kam ken an kam a jookaki minen kam komin jookiɓe wallahi min ngala tomin goni ɗum noon cikkanom ceerno toɓo ngo ko yetta he toon la ilaha illallah Dakar fotino wadde dépassé ɗum ɗo noon Kalil Kalil go vraiment surtout banggue Grand Yoff kadi kam mi yiɗum Almadi Yoff partout Diamaguène Sicap Ouakam partout so wona kadi chantier ji sehilma o Macky Sall waɗi ɗum yom Kalil ay ko chaque jour mi haala ɗum hirande ñamete ko jamma way ko ñalawma fewjete gonga haali pulaar anani Kalil ay liggeyaji mabɓe hoto ɓe goppu ha ndungu ara ɓe gasa est ce que kadi wona ligguey yo exemple aɗa wawi wonde ligguey mo ganduɗa duuɓi ɗiɗi foti wadde diire kadi fof ndungu hawra hen wawi duuɓi ɗiɗi kala to poɗɗa wadde liggey gas toon gas sero toon bassin sa andi ɗo ko place ndiyam gas toon bassin est ce que banggueji fof wawi asede bassin noon Dakar faade sa wiyanoma Sénégal no wawi wadde terre ma jaab
kala ko laamu yiɗi wadde waɗat kaalid kala ko état yiɗi wadde waɗat est ce que ɗe fotani tan muñen seeɗa ganden ko heddi hen ko heewat par ce que BRT o BRT eyyi nani ligguey ɗum kadi ko addi caɗele ko hen jeeya yoɓe yawde sona ɗum BRT ma par ɓe jiiɗa neɗɗo ngabba hen taw yimɓe fof ma e jeehi laakal yo liggo e yaw faire vite kali Sénégal naaɓe feccere fof koɓe tampo tobo so ari joni yimɓe ɗanotako kaalid feccere ɓe saɗande joni ɓerɗe ɗe ni paaɗi hay circulation ha ƴewa neɗɗo sah wima looma e hoole ɗanaki manko ɗoygol kaalid mbaɗanda neɗɗo sa ɗanaki no fewi a dañat stress te no toɓa an no lamma ɗum ɗo état no pinan nonka boom to ɓennuɗa walla kaaliɗo jiya joni wonɓe ganduɗa paanu ñanat cuuɗi mabɓe calligo e nder paan ndam mbawa yaltude juwo e ndiyam ɗo joni on ɗon stress ɓe dawrata quoi ɗum ɓe dawrat ɗum ɓe jaltirat a nani sukama aɗan uddiɓe tan ndar soɓe jalti koyɗe mabɓe mbaɗa peeƴi paƴƴi a faami an gona paale partout ko rigoluji hay sono toɓa 7 ans watta ndiyam a tinata way yoɓe jawe ndiyam nam kaali te ga anda Macky Sall ko toɓo ngo waɗata fof tawanimo ɗo tawnomo ko makka ummi makko omon yaaha to mi yejjiti wuro wongo ngo kadi to no fayi ngandun hay sa Fouta no weeli Macky ɓuuri yidde voyage aɗan sakuji Fouta no welɗi kam woni président no eyi président won moment mo ganduɗa jooɗo leydi ƴeewa ko leydi wurat ko i kalɗen gonga non non a on noon seeɗa tan eko fati e banggue actualité ɗo e leydi ndi par ce que ceerno Mody wawa haalde te haalani ko fati e banggue actualité kono ceerno won goɗɗum ko jinnomi haalde ko ganduɗa welata Sénégal naaɓe wonɓe ɗo ɓe walla welata famille ji ɗi ganduɗa ɓe jakori ko caggal leydi par ce que wi que sondage mbaɗaɗo ɓe mbi joni balle walla neldal ummotonoɗo caggal leydi ko wayno neɗɗo nelduma riya en walla weewi en jafoɗon e publicité ko pour laɓɓinde ɗana laaɓa aɗa neldo ɗum ga pour ballal walla taw kawma walla mawne walla sehilma nan caggal leydi ko wayno France walla Amérique ɓe mbi ɗo e dumno dabbo ko gasat par ce que hay kamɓe toon pour ɓe koɓe guurata toon ba naccat ɗum jogade walla soɓe keeɓi koye hoore mabɓe haadata pour ɓe daña koɓe neldi ga koko nattata woni exemple an jooɗoɗa sehilma goto gonɗo Amérique wallay kalid mi faami nelduma hunde walla sehilma gonɗo France nelduma hande ɓe nattat ɗum wawde mi faami holko mbiyata ɗum hono mayram si waɗani saha fo jooɗo woda ko nannanimi Ablaye Awe saha ɗum ɗon wira nattat kalid armi haalama no est ce que aɗa andi jamanu wonto tolnoto hay wartade no dago ala ɗum noon so kuppama joni kadi ko ñamata mata jottaka ha mbatta ñamde yimɓe ɗum cikkumi mbartoɗa ñaha poftoyɗa ɓuuri walla jaha kaso kaali ñaakam ne waɗi ñamde no waɗi no waɗi 3 repas no waɗi 3 repas kaali ɓuuri muusa daña liberté wa dañde 3 repas ɗum jaha mbasa liberté daña 3 repas ɗi bon ɓuuri doro congan woto ko nannanma sa fof boyam doro congan wiya kam Thierno Mody won ko nannanma yobnu wa nattat ala ɗum wawa nattude min noon min mi haala waymi haalnoro yimɓe fof kaali eyyi ma won tampuɓe ceerno ma won wadde sofirir wallahi surtout won famille wonɓe Fouta ɓe ganduɗa kamɓe ɓe jakoni tan koye ɓiɓɓe mabɓe wonɓe caggal leydi nda kaali ay hande anda wonɓe caggal leydi ɓe ɗanniyankeɓe men ɗanniɓe wonɓe caggal leydi ɓe guila waɗa sondage ko état o yaltinat no walla leydi e kamɓe koɓe nuldat Sénégal naaɓe foti ɗum hollirta tan kamɓe eɓe nelda lewru so maayi ɗum noon ko à part saha gonɗa puyɗo mbaɗo no kaali wayni ko termerte taw ko dokkal tan de way sikkat ko termerte ko force chaque lewru nodduma an a yejjitiɗe ɗum ɗo gasi taw ko dokkal balal taw ko dokkal kese la 5 tan wiwɗo si haade siso nerɗa madame vocal te ara ƴeew kalis ko ɓuuri hen hannade a nuldan neɗɗo ha heeɓa kalis o nodditama bomo wima mi heeɓi kalis o eyyi yo ceerno haali ko waɗi fayida noon neɗɗo rewatuma aɗa haala ɗum sohlma aɗa haalno wima joni haalno inde gonɗo e carte d'identité ma neɗɗuma hay keeɓa riya o pour nodditama mo mbiyama a jarama Allah jarama mi heeɓi kalis o a watta ɗum a faami no jolfoyata baadolo so nuldanima grand place fof ñalloya toon on tini kam boy kaaliɗo ko haasil boy kaaliɗo koko ɗanni sikki kam ko ɓuuri yimɓe foof a faami aɗa andi ko boy kaaliɗo wuuro toon a faami saha dépense uji mabɓe ɓe peccat koɓe poti wurde 1 mois ɓe coodo gurna mabɓe 15 jours goɗɗo 15 jours o ɓe nulɗo ɗum ɗo soɓe ñaami 15 jours o goɗɗo 15 jours ɓe mbaɗɗa ɗum tappal doro congan domatama ko nawɗa 7 jours e frigo balɗe jeeɗiɗi doro congan nawa ɗum maaro e frigo
an noon ñande fof pawa barme keso pul ha so doro congan arti wallani ma mbiya boy doro congan hakkilo heewani ƴeewmo o ƴoƴani ko wala 5 000 rokki kam 5 000 rokki kam aɗa andi ko wuuro toon wallahi ndeysaan wallahi yaakaare fof koye maɓɓe woni yaakaare fof koye maɓɓe woni tati ay lewru hanma andu ɗum ceerno lewru ma e Fouta sa yeehi to waɗete retiré kalis jiyata noɓe kewirta ɗo ɓiyamode neldi kam ɗo ɓiyamo neldi kam ko ɓima neldata ko ɗum nawa bitik cansa hen gaz jooɗa hen maaro ceerno ɗum ƴeew barki rasulullahi gonɗo caggal leyɗa nodda ɗum wima hande de ɓannam ɗum wona softum an sa coppi mbiyam mo ko kañi kam rokkude kalis tan kamɓe ɓe cikkata gonɗo caggal leydi rafetaki te wallahi kalis ɓe rafete sahaɓe lelto kalis mi ayan hande sam sa rafam aɗa jogui joom suudu ma ɓallo ma suka ma ɓallo ma hay sa tampino usto yumma ɓallo ma ɗum waɗete sulade way ƴeew kamɓe ɓe rafete ɓe gudde appartement guddada e appartement hay go ƴewtama kalis rafma ɓeydoto a yewtata ay nawde hôpital ala par ce que sehilama fotɓe nawde ɓe kamɓe koɓe liggoy toon yewtatɓe seeɗa ko min Ganndal Thierno Mody a faami way ɓe tinnake yaw way min tan yewtade kala joguiɗo stress komin yewtat ɗum e ponnoma waɗande noon ceerno fedde kam whatsapp taw lewru foof doro 10 € Ibrahima Barka Ba ndi goto foof tan 10 € tan waɗa hadda e ceerno Mody kalib ñande Allah itti kam ɗo ma won milliardaire woni sa maayi non a wonan milliardaire mbaɗa andi bal ala so ittima ɗo sa ɗannimo walla sa maayi sa maayi ha waɗama rip Thierno Mody ko keñimi ko kalib nen ceertata liggey mannude kalisaji ha mbiya c'est pas la peine ha mbiya ɗum guila Thierno Mody no wuuro ko tawi waɗnaga ɗum ɗo manam koɓe mballitto ko ɓe parata maaya a faami way kalib ɗum noon ko parenthèse way koɓe jambareɓe yo Allah walluɓe yoɓe ƴeew solution noon nda wonɓe gandanɗa dépense uji mabɓe caggal leydi ummoto ko laaɓi kalantuma won rafaɓe ummotoɓe Fouta ɗum ɗo mabɓe ordonnance mabɓe ko caggal leydi ummoto ɗum noon kam hoto koppi ɗum noon hoto koppi elle Mali France wona Mali kuppama ala hoto coupé de non noon oɗo yo Allah waɗanmo jaam kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe kono kadi ceerno wonɓe ɗo e nder leydi ɓe kadi yoɓe tinno par ce que wonko ganda continta mi haali anno koye musde fayi ceerno wona mi haali ɗum ɗo boyji Fouta woodi boyji nodduɓe kam ɗoƴƴetto kam mbaɗa kam menace a faami way min kaali menace dillinanimi min ko kalmi ko to laaɓi pawmi ɗum walla ceerno ko ɗon sa natanno e ma direct par ce que won suko gorko gon nirduɗumi message o wi kanko bammakko ko yaltinimo galle par ce que bammakko wi nattimo waade jogade botte are hirande e kestade ha yaltinimo joni galle goo omo namno holko mbiyata bammakko par ce que jibinaɓe ƴiye jaltina ɗiɗi omo namno so tawi omo wawi arde o wona galle ma haw daña liggey pour o wawa wurno hoore mum o wi bammakko yaltinimo galle ko tawi bammakko yaltinimo galle bon o liggaki koye galle he tan woni quoi Allah o rokkanimo liggey kalib ay min guila tolnimi sahayam mi alano liggey way mi finonno 7 heures mi yalta gallam paya holto mi yiloyo mi kali kaɗanni min hay contenaire karo mi jippini ko alo karo garmi taw mi suka waro no tellina karoji paquet aji karo no teddi kali garmi kaldume mabɓe ambi kam sa paari aɗa wawi totte 2000 mbimi ala probléme songumi paquet aji karoji a faami kali ɗo usine aji jahoƴoɗi saaha mi yahanno usine mi waɗaka embauché waɗaka haydara way mi aran mi namno nda on ƴettata neɗɗo ambiya jooɗo so neɗɗo manqui naata mi jooɗo manam yidde nde tan ko yidde nde a faami manam ana jaɓade sagata tan mbiɗo liggey ala pinata jolɗa e nder galle lelɗa ha 10 heures kaali walla 1 heure piya tappala kono pina kaɓo haɗa tappalat kaddoɗa sarbet nguufa panma nguufu ƴetta pato tan nguufa mbirtoɗa baaba kaali baaba sinno ko taw ko joom fulla yaltinte galle kaali ɗum no muusi ɓerde ɗo no muusi ɓerde te kaali ñamminde fof ñamminde saga ɗo muus te sa wirtim baaba sa ɗoni wa arki fawta nder to kaccari ni woni repas sagata mo liggaji hay ñamminde puccu ɓuuri nda puccu kam sa ñammini so haari kaɓɓa saret jaha jiiloyɗa hen liggey kaali yoɓe jaltuɓe yiiloyo liggey ɗum ko fonto ɗum ko cahan a faami saha ana jottodama galle ma jiiya boy togos jogo siras mbirtoma saha jaaha minuit aɗa arta jiiya sukaɓe fulɓe jogo brouetage café no jeeye ICG kala liggey nene leydi hotoɓe fonto yimɓe aɗan ko tampini ɓe suɓade o liggey liggotomi
neɗɗo a jaggata e hunde ha Allah tawma hen e ñantade nde jogoɗa téléphone ma ñantade e sehil ma gonɗo caggal yo mbaɗaɗum message mbiyama wawa kam nellude ɗon hunde nelɗom hunde a faami aɗa waɗa trompe rewɓe yondere fof e guel keso te mo liggota ɓuuri waw duha sabu inspiration makko fof ko ɗum ɗo te jogoto temps e mbawi jogo noon no wawi turade e téléphone 4 heures de temps no haalde debbo goto yoɓe jaltuɓe liggoyo debbo noon ay saaha noon min rewɓe mi feltade mbaɗo no kaaliɗo liggaki dawani waɗani ciŋoɗa tan ciŋoɗa e debbo goto aɗa haala naata li duuɓi ɗiɗi duuɓi tati debbo rete mbiya koko jamfima kaaliɗo an jamfi hoorema manam relation waɗat avenir seeɗa waɗat avenir relation so ala avenir koppu ɗum kaali neɗɗo sa liggaki a humanta manam relation duuɓi tati duuɓi nayyi yoni téléphone aji tan somi dañima mi waɗe no ɗum somde promesse tan somo humanima ɓooy ha mbirtoɗa kam ɓooy pawana gadda kaccari ɓooy te a dawani mane kumanta kalden gon kaali awa waɗa rewde tan jinnama ndendina mbaɗanma yangue kaali no jogotoɗa debbo a haali gonga de so heeɓe ɗo hande jinnama min ndendini mariage kolo ɗum ñinno guindelmi mariage kolo est ce que aɗa andi mariage kolo ko waɗi nodde kaali ko ɗum fof joguiɗa kaali yo mbo jogui uñaji sappo mbi addu ceeru mo ɗum fof joguiɗa mbo jogui uñaji nayyi addu waɗe kolo ha timma 500 000 nawane suka debbo wona mariage wona mariage o waɗan ko mbaɗa e debbo lel ay ceerno e moƴƴi ɗo to woni moteur ko gonga ko sofi ko non ɗon ceerno mi rokkuma 1 minute mbaɗa soufflé mbaɗa ɗo to gonɗa normalement a fotanomo addunede ndiyam jara seeɗa mais welana a welan kono kalata ko ko gonga kadi mi salmina hen kadi salif ndaw sehil ma sehilam gorko mo yasin lakke en calminimo no fewi en calmini kadi jinna boy yasin lakke salif ndaw kanko kadi yo hoot ɓuyɗo yo hoot ay kaali ay mbaɗeno ñaami passe makko yo yeyi téléphone makko o hoot yaasi Fouta no muusi Sénégal no muusi kaali vacance kam 15 jours moƴƴi o woni ɗo 6 mois 1 an wi kam o waɗa ɗo hitade kono yasin lakke no weeli noon mo watta yaade guese de so hootani o wattata yaade guese ɗum kam yo waɗ ɗum expérience makko nan ɗon ceerno en calmini kadi sehil men Kalidou Thiam ɗon e États-Unis tokoro en calminimo no fewi kam tokoro no wuuri ay ceerno ala mi nani omo wuuri taw mo wuuri tan wiya mo wuuri na mayɗo kam gurɗo so wiyama yeddinayi tokoro no wuuri omo e jaam omo wuuri tokoro men Kalidou Thiam en calminimo no fewi kono kadi ceerno calminen sehil ma Doro Hawli Congan kanko kam hanti joni o wonti actionnaire e émission ko actionnaire no Sérif Matar woniri actionnaire ay Kalidou aduna ko ni kala tinnoma tina ɗum min tout le temps Doro Congan noddata kam wallahi lazim so teftima kam so teftinoma kam mi natti haalde téléphone sabu vocal uji makko 5 samma ɗine a yiyat vocal uji makko 5 no ndeggondiri mi jabata ko ɗum wawi jotto haw nodda kam ɗum ko teddungal gonga oɗen calminimo no fewi a Doro Hawli Congan ɗon ɗo France gorko ɗum durumaji dembe e funeɓe kono en calmini Amadou Louti Ba sehil men ceerno Amadou Louti Ba joom nande ceerno Bocar en calminimo ceerno Cheikh Louti en calminimo e ceerno Faro Faro ko mawnum ceerno Faro wona ɗum kalamen bemgol ma e almudo bew almudo bew omo wuuri wona ko cokono almudo bew wona ko cokono an ƴetta conférence neɗɗo a janggani hoto almudo bewɗe conférence ƴetti conférence wi ko ceer aɗa négociation kam ko Sénégal woɗi Mauritanie anda négociation o soka 3 mois o yalti noon ñande wonde ƴetta conférence almudo bewɗo a salmin awno fewi kono ceerno sehil ma Ibrahima Niang o salminma gorko mo cempen o yewnimo noon ndesan gorko mo cempen ñande hen ɗe to balɗe mbaɗa ummi caali mbirtimi cempen coynimi terrasse makko mbimo woni gorko o maha galle makko ha wayni panaɗo galle Ibrahima Niang cempen o maha ɗum ha yooɗi min ko ɗum jinmi kaali neɗɗo sa dañi fewnu wuuro ma fewnu galle bamma ha feewa cooɗa galle an wona hen ɗum ko honneur en calmini kadi ceerno Cheikh Aliou Thiam won toon ɗo français en calminimo no fewi ceerno Cheikh mi ceerno Aliou Thiam en calminimo ceerno Cheikh neɗɗo moƴƴo noon mbiya kaali ko sehilam ko neɗɗam en calmini kala daaro gandal ceeru Mody so jogoriɗo jooɗaɗo eɗen calmina yimɓe nda saabu gandal ceeru Mody yiɗɓe gandal ceeru Mody Kalidou keewi wallahi cak noɗo waɗa kam signal o wi ko hedde mintaji ko gasi ceerno eɗen mbaɗa jaale sehil men
mo ganduɗa ko sehilma woni imam Aline Badara Ndaw arande o hawre ladial ha eɗen mbawi wiide hande e subake te hanki tan mboɗo wino eɗen paranoma émission par ce que o sellano omo waɗantano ko wiyete ket kono ay sehilma kadi ira Ndaw ɗe to balɗe kadi o sellano kono Allah rokkimo o semori kono imam Aline Badara Ndaw Allah waɗi ko ɓuuri wadde eɗen duwanomo yo Allah yurmo yaafo kono ceerno mboɗo wiye tan oustas uji wonɓe radio ji e télé ji eɓe piro soɓe jii haaɓe cellani noɓe mbaɗante est ce que aɗa paari exemple quoi ko exemple noon tottirami hande janggo e jaam sa woni piina aɗa liggo a yii ha sellani a natti waalo famille ma nattima waano est ce que aɗa paari mi waranma tan émission spéciale mi jooɗo mi wiya sehil mon guiɗo mon ceerno Mody Aidara Tanum Nelaɗo sellani omo ñagane ballal numéro ma waɗe less walla numéro joom suudu ma walla min almoudou ma numéro waɗe ɓe ƴewanma ballal walla kalis dendinteɗo par ce que mboɗa andi so émission ballal ceerno Mody waɗama par ce que o sellani wawin dooro congani seydama wonɓe caggal leydi ɓe ko 100 euros ɓe ko 200 euros hay sinno ko 2 millions keeɓa mbeɗa aɗa heppi ɗum kaali aɗa heppi yimɓe jooɗo no jeeɓano Badara Ndaw dañanama 15 millions haɗa makko yaade kaali e ñaaɗo ko ñagade ballal aɗa andi ɗum ɗon avant tout d' abord ko erreur ko erreur kaali min won balle gandana mi yiiɗa ɗum balle maye ballal to tampumi mi yiiɗa joni jiɗɗa kaali neɗɗo ayi ko wayni oustas uji kamɓe julnata sa maayi kamɓe lootata hay mayɗo kaali est ce que aɗa andi mi meeɗi yiide mayɗo goto wone morgo balle tati ɓe donki dañde lootowo saabu joni yimɓe talani ɗum ɗon te wawi ɗum kewani wawɓe ɗum kewani oustas uji kamɓe piroto sa joguima inde kamɓe noddoyta sa joguima jippinigol kamil kamɓe noddoyta pourquoi pas ɓe mbawa jogade ɓe jogono koye mabɓe ha soɓe ndafama ɓe safro koye mabɓe te an aɗani wonɓe ganduɗa hande soɓe leeli ɓe sellani soɓe jeeɓima tan ɓe jala mi woni anti stress mabɓe te ɓe mbawa hen so wona vraiment ko mbatton koni vraiment a fusiɗo aɗa a meeɗa jolde avion min mi ɗum de kalin saha watte sulat a wiya kam ceeru mon jehen mbaɗa gandal ceeru mon mimo waɗa hen sa artama sama artama aɗa vacance o normalement aɗa fonno tottede galle pewɗo boɗɗo pisine jaaha poftoyɗa surtout kali mi iwe wottade e nder ndiyam kali koye ndiyam gottoɗo seede Allah o waɗano urano o waɗa jangde o waɗano heydata ko yirel ka woni sondiri eyyi mi watta uran dat min téléphone am mi nawa ɗum ha tarodde baddiraɗum téléphone no sonay tarodde wona uran ɗum wona respect diine l'islam mi watta ɗum émission o kasi kuɗirta eyyi mi salmini ceernam Sérif Matar Ba a salmininomo nane noon mi salmitinanmo kadi mi salmini Teybou Ba mi salmini Teybou ndeysan eyyi en calmini Mayram Ba joom suudu Aliou Ba Aliou mo Madina Gounas ndeɗa Aliou Patoro enen guinir ɗum Patoro en calmini Madina Gounas naaɓe foof en calmini wonɓe caggal leydi wonɓe nder reedi en calmini Bayfal Cheikh Tidiane kaali ko sehil men ko neɗɗo men chaque jour o noddate omo namnoma wallahi lazim omo heewi ko way an ka sular an kam won appel aji ganda ka sehilma nen lelɗo o salminma ndesan nen lelɗo yo Allah rokkumo jaam yo Allah rokkumo cellal kaalin on ɗon foti sellude nen lelɗo nda hande a wawa haalde ɗo a wawa haaldude artiste mbiya nen lelɗo wima mi anda ɗum kala mo kalɗa wiyan mbaɗa andi nen lelɗo Kawu Diop o waɗi message o wi won émission mo yiɗi puɗɗota Kawu Diop holon Kawu Diop o wi pour puɗɗoɗa émission goto biyeteɗo ƴewto guenale ɗe woni yaade woni yaade e guenale aɗa ƴeewa mo ganduɗa yanani mum koyi ha waɗirade pewrita guenale mum quoi taw caméra rewatema anda caat jaadete émission ji ɗi Abou Diop physiquement Abou Diop no nande garɗo guenale Abou Diop physiquement sa ƴeewi Abou Diop hakkille ma itto arde ko garɗo guenale nanno Allah hoto wakko hodduno asi ko peelo wakki kanko ɓuuri jekkude garɗode guenal caat ɗum wonno hande émission te ma kalidnomo ma dawdnomo o gardoya guenal émission kasi min manda ko tawi Abou Diop yangi kam kaali ko ɗum wonno émission man Ganndal Thierno Mody Aidara Tanum Nelaɗo yo gardoye guenal tani fof physiquement Abou Diop no nande garɗo guenal caat oɗo waɗa ɗum émission waɗa émission goɗo ko woni guenal yo kanko yo waɗa